jettati filmaji capanɗi tati yoni to Abidjan kam e Wagadugu to New York ko yamde tati filmaji capanɗi tati hewti toon. Oumar Mamadou Sow. toɓɓi mawɗi kabruji ɗi to Côte d'Ivoire ko hanki wonno ñalawma ɗiɗaɓa ñawore wargoji Grand Bassam ko yimɓe 17 goni tumaɓe ɓe kono ko hen nayo tan goni tawtoraɓe ɓe suudu ñawirdu ndu heɗima ɗiɗaɓa o e ñalande hanki nde. Laamu Burkina ñaguima France kaɓorɗi ngam wallitade e haari mum kuliyankago ɗum ko ina wayno hollita ko e pottital ngal hoorejo jagorɗi o e ambassadeur ejo o tonto Wagadugu tawi ko ambassadeur ejo France holno ndeɗo ɗaɓɓande famoroto e saaha mo ganduɗa ɓesguji ɗi ina ceppanno ko ɓoyani ngam yokkonukoɓe France jalto Burkina ko lamdal Modibo Gali Cissé ko hertorɗo kisal ma o jabangal ɗon lamdal. Emmanuel Macron hoorejo o France o bismama hanki no guiɗo bismirote e nder Amérique tonto galle lamoɗo to ko konngudi e Joe Biden ɓe jewti e jokkodiral hakkude leydi maɓɓe ɗe kono kadi e gonko windere nde e oɗo saaha. heeɗiɓe reefi fulfulde daade adunaru on calminama to leydi Côte d'Ivoire ina jokki toon ñawore ina wayna wargoji batnoɗi tonto Grand Bassam hitande ujuneɗe ɗe 16 yimɓe 17 goni tumaɓe ɓe kono ko nayo tande goni yaaɓe ina tawtora ndeɗo ñawore suudu ñawirdu ndu heeɗima ɗiɗaɓo e ñalande hanki nde. Abdoulaye Diallo ina tongana en no ñalama hanki o yaari. himo bambi juuɗe makko ɗen suumi kine makko ɗen Mahamadou Kunta holliti ko karamokojo ka fuɗɗode ñawore nden o fanki e nder silma ngam ruttinde horma waraɓe e fiyande Grand Bassam ko on tuma o fuɗɗi jabade lande ñawoɓe ɓen o filliti laaɓi buy wonde na o jiyadiyanke e kanko Mohamed Kunta himo tumira wernugol Kunta Dala goto e tumaɓe waɗude nde fiyande Bassam kono o humpiti o andano mo. Mohamed Kunta andini kadi wonde o wernuno ka makko ko ɓuri balɗe 10 e ɓaawo makko kono ka ñawore procureur on holliti konngudi makko ɗin no yoddodiri ñande fiyande nden. Mohamed Kunta wi'i Kunta Dala ka makko wonno kono na ɗon o waɗi ñallal ngal fow kono o yeddi konngudi e tefore aranere waɗande nden. Awokaɓe makko ɓen kadi lundi no tefoje kiliyanjo makko yaari tentini e ko fati e ɗaɓɓitoygol ka makko piiji goɗɗi. E sengo makko Mohamed Kunta wi'i o andano fi eɓɓore yowitinde e nde fiyande Bassam. Abdoulaye Diallo hoorejo laamu fadde Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Traoré o habri alkames hanki wonde mayirɗi yontere ƴaɓɓine nde ɓe pirti toon feere yiɗnoɓe samminde laamu ngu o haali ɗiɗo ko nguɗi ko e yeeso pelle société civil ɗe o hawranno o habri kadi yiɗnoɓe ɗum wadde ɓe ina wayna ina ganda holi kayen. tonto Burkina Faso ha joni hoorejo jagorɗi o hono Apollinaire Clem de Tambela o ñaguimo France kaɓorɗe ngam wallitade e haari muɗum faade kuliyankoɓe ɗum ko e pottital makko e ambassadeur ejo France o tonto Burkina e talatari ƴaɓɓini nde. holno ina wayna amnoroto kaɓorɗe ina namne faade leydi France ndi ganduɗa ko ɓoyani tan ɓesguji Burkina ceppi ngam yokkonukoɓe ndin leydi jaltu wertago leydi maɓɓe ndi. ngal ɗo lamdal en paanigal e Modibo Gali Cissé ko hertorɗo fannu kisal o jaabima lamdal ngal kettoɗen bo e fandu haala Aïcha Sow. mbimi ko Burkina haali hande kabaru dardude France balligu jawdi e janɗe kaɓorɗe yimɓe hewɓe ana jihanno ɗum warde ko heɓi laamu o ko o wari Mali nenno yimɓe hewɓe miili laawol maligol o jokkata kako o huuti Burkina ko golli ko ana holla so wona hunde wotere wala ko ɓamiɗo Mali ko Mali watta nde hunde woni hono hen ɓande civil en so waɗa ɗum e haare gondaɗo hande o nenno ɗum ka o ɓami. aywa caggal ɗum kasi ndu yimɓe immike gaɗi manifesté kaɓike mbi kina France yoppa Burkina iwa leydi maɓɓe yimɓe mbaɓɓe marché leydi galluji maɓɓe ɗe en jeehi police en kaɓi e ɓen gaɗi ɗum en gaz ngaji lacrymogène dibbi ɗum en fa joppi nokkuji ɗo nagunoɗo foof nanno ɗon holla o walda e ribbude France sababuji muɗum ana fanni sanne ko Mali ko ana heɓa ana hokka homo fof hakkille nanno heddudade makko e France yo heddudade makko hunde ko ɓe mbiyata communauté international bangal nafagaji muɗum bangal balligu muɗum e bangal wondede muɗum nenno ko from Mali ribbata hande ko ɗum kanko o darta heddade ley muɗum. to Mali koninkejo goto e civil goto mbarama e jango kuliyankoɓe to hirnangue leydi ndi woɗɗani wonandi mbiyen goto e ardiɓe ngal diwal e wi makko
ngudo jango wadi ko nyande alarba jammo to yeli mane wuru wongo to kerol mabbe Mauritanie e der diwal kay to ganduda hewani ko nanete ton jangoji kuliyankobe dum wadi tan ko tiagal nde nyibirdi duwan en yana ton to Mali kedoto den ha joni media Joliba TV fuddi toto o golli mudum e der wertanga Mali nde fedde halfinade rewindade sariye pawada e do dido mediaji humpiti dum e nyalama hanke cimtol gol be bangini e wiidi gol do cimtol Joliba TV News ina wayna e jabi irlima kay wonde e be badina ko hanani e golli mabbe de e di ngakkuno senade fedda Amadou Baroba ko hanki fedde innetende la ak halfinade rewindade humpitoji e der leydi ndi yaltini cimtol ngol no wi media no wiye Joliba TV News tengtini e der batake mo be bindi nyede sappo e jettati lewru sappo e goburu be irlike wonde ko ngudi hitoji dibe hutori di e jewte mabbe de hakkindaki be jetti pellital wadude peje ngam beydude rende ko be jaltinta ko e der o media horebe Joliba TV News kolli be doftoto sariyaji di fedde la ak nde fawi fedde nde harani don e der cimtol gol be kolli kadi pelle kewde yehi hen koyde jam ngam Joliba TV no bamta golle mabbe no tawa e majje suudu jayndi yankobe Mali wondude e yoga e pelle jayndi yankobe cimtol gol arti wiide goddum ko saabi be dartini o sariya ko alhaali jawdi ndi gollobe be kebata e o media Joliba TV fuddi to golle mayre jango tati lewru ndu gonden e siftinde Joliba TV News uddano ko sabu la ak holli wonde kongudi nyaaddi teskama e yewtere mabbe no wiye l'éditorial dum e joni woni lewru Amadou Baroba to RD Congo tiagal nanondiral jam fuddinongal nyande no gasse joyi lewru sape goburu jabbindo dondu kare lidi bamti hanki hakkunde murtube M23 e konunkobe RD Congo koto kirimi hirnange goma dum teska piyande teddudi ottitun e nyalande hankinde Vatican habriyal keme sanki wonde Pape François horeji isayenkobe winderi ma yahto RD Congo kam e to leydi Soudan du Sud tuggi capande tatego lewru goburu jaggi joyi lewru didi buru fandu jillu odo diniyankejo ina fadino ton ina wayna no fewi sabu non o hani no wadde gile e lewru jeedo biru jabbindu kono koko dirtinano sabu wasdembo harde cellal kanko Pape François en kaline gardini ni Emmanuel Macron horejo Franci o bismama hanki tonto leydi Amerique no gido Amerique bismorte togun to galle lamodoto dido ko ngudi e Joe Biden e hore mum be horebe dido jewti e jokndiri hakkunde dedo leydi didi no hani wadi kono kadi e gonko windere nde odo saha jangtore gile New York Cerno Modumba teddule ɗen fop waɗano sembingol naɓidal mawgal hakkunde Faransi e Ameriki. Joe Biden holli yela makko yo ɗum jokkondir haa ɓooya juuta. France kame Amerique ina jokki e daranade potal kame haqqeji bani adama dowlaji dendude Amerique non mbawa jogade golludiɗo ɓurɗo France ete jokkodiral ngal min goni e mahdigal e oɗo saha hakkunde étudiant ji amen ɗi gollorɗe ɗe ma ɓeyde tengtinde bawral ɗe leydi ɗiɗi e duuɓi kewɗi gariyoji. Lamɓe ɓen ɗiɗo holli ɓe waɗi yewtere laaɓunde e bange eɓɓore Inflation Reduction Act nde Faransi e Europe naɓe ɓen feliri Ameriki ka ngegu. Emmanuel Macron inni laaɓanimo wondema Joe Biden alda e annuye hulangol Europe kono lanɗo Faransi on watti ɗon. La France n'est pas venue ici. Faransi ardali ɗo landagol sulfu fi faggudu mum ko addi men ko andingol ko honno eɓɓore nden wonno e tampinirde men yaasi on hande ina holli iɗen haani ƴettugol pehe ngam jippirgol e tampereji adnoyankoji anden ko faalaɗen e ko honno liggorten. Emmanuel Macron e délégation makko on iwno ka suudu ndaneru e dow tama. Cerno Modumba Emmanuel Macron tigi ko hande aljuma o jofnata jillu makko ngu wadi ton balɗi tati o jofnirta ɗum non ko ombo jogori yaadi to Nouvelle-Orléans non ko wuro ngo ganduɗa ina heedi e tarik mbiyen jokdiral hakkude ɗeɗo leydi ɗiɗi woni Amérique kam e France e toon ma o yewtu ko yewti e francophonie woni ɗeɗo leydi kaloje ɗemgal franciri tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɗo kaddaten e rogere arwiniri nde en jetti Saliou Diaw to karalagal to wotendire joni en jokkat e rogere meɗen ɗimmere. Yamde jetati filmaji capanɗe nayi ngoni ɗo e nder haalirde meɗen RFI fulfulde yonti kabruji meɗen coftal balli.
Joftal ɓalli. Rama Diallo mi salminima lawol gongol. Mi salminima Oumar. Ɗi kabruji coftal ɓallide Maroc heɓi darde mawde e folotiro to Qatar. Non Oumar caggal kawre kenga Maroc woni hoore guɓal muɗum ɓe gaɗi ɗe golle lobbe e caggal nde fiɗoɓe maɓɓe nanni mbadduji 2-1 nde ɓe kawri e Canada. Maroc aldi jonin guɓal mum joni taw ko ngal teddungal Maroc e Afrique fou ɗum ɗo waɗi Maroc e tariki wiyata en Walid Regragui ekito diɗal ngal mo weltori dane Maroc en keɗo. On a souffert aujourd'hui. Min tampi hande hewɓe amen donkino no fewi kono noon wonno yidde amen ko windude tarika ɗin kuli holi sabima caɗele amen e dawal ɗimmal ngal wonno yidde amen kadi ko hollude Afrique ana jogui diɗɗe bawɗe wadde komin mbaɗi ko hollude kadi e nder Afrique ana waɗi fijoɓe mawɓe ana waɗi eltoɓe mawɓe Afrique woni ko e mawnude. Il y a des bons joueurs, on est en train de grandir. Kanko Walid Regragui ekito diɗal Maroc kediɗen e ley on wakkati mbadduji ɗiɗi fijoɓe e lolluɓe diɗal ngal hono Hakim Ziyech e Youssef En Nesiri hokki Maroc ngal keɓal jokkude fijo warowo diɗal ngal fuu ana weltori ngal teddungal iɓe kaɓɓi ɓeydude sembe e garawal ngal mbiyen hakkunde maɓɓe e Espagne Sofiane Boufal goto fiɗoɓe Maroc. On est tous très fiers parce qu'on a meɗen weltori ngal polgal hande fo no welti kono gilandema hande haray fandare nden ko tinodiral arogal ngal fi men ɓurta windude tarika fukukol ngel leydi ndi minen noon ko walli men ngo fijo komin darata kippu men tinodirta min fije komin wawi kon ha men tanƴino polgal. Sofiane Boufal. Kono on Rama hande kadi kawre goɗɗe jokkat so yamde 15 heedi. Non Oumar Ghana Uruguay etodiran Ghana e dande muɗum lobbere wonta hande ɓeydude e sembe e caggal nde ɓe kolli sembe do sud Corée ɗum koye fijo maɓɓe faltingo hande kasine Corée du Sud kañum e Portugal pidda. Cameroun e Brésil etodiran jemma ana tiiɗa ko Cameroun heɓa polgo do Brésil ka ana wawi latade so wona ɗum Cameroun yaltan e fijo ngo on wakkati diɗal Cameroun tawrete yitere wonde e kawral hakkunde Serbie e Suisse taw ko Serbie ana jaalo Suisse ɗum wonno ko ɓuuta nafudeɓe e kawre fadde fijo 8e de final timman hande 16 jokkoji piji ɗi andete jango fijo tawatake ala wonno ko Sénégal watata e fijidinde ngal diɗal Angleterre. Ko noon tigi Rama Diallo junguma funnama. Yonti tedduɓi keɗuɗen ñoggandi e jewti ƴaɓɓinoɗi ɗo e nder taskara men on tottama konngol e nder yontere nde ko Fatoumata Sy Sawane waɗani en. e ñoggal ngol on toɓɓe yewtaɗe ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on hollime miijoji mon ko faati e ngal pellital Mali dartingol golle pelle ɗe wona laamuyankoje ɗe Faransi nafkata. Ngal ɗo pellital ngal hooreɓe leydi Mali itti ngal wona pellital lobbal e faamu amin e wiide Faransi golliji muɗum gonɗi ley Mali ɗi fuu darne so ɗin darnama yimɓe wurɓe ɓe golleji mum woni ley hen fuu golleji kala to ɓeydan tiiɗalla e ɓe hannde sa ƴeewi ley leydi ndiyan tiiɗi toro golleji kurɗi ngari darima e min kay ko mbimi tan mi yaadani hen ɗum ɗon wona ko moƴƴi e Mali e Mali de sa hannde no tampiri ni so tawi yimɓe guiton no mballa ɓe potani ɓe yaltinde leydi ndi population Mali ɓe poti yaltude ɓe kollira mette mumen ɓe jaadani he Gassimo Goïta ɓe mbanno ha IBK yeehi ni ko noon ɓe poti wadde ha ɓeɗon eɓe jaaha si ɓe moƴƴani he Mali ɓe gaccanno français ji ɗi mballa ɓe toon ha kamɓe français ɓe tigui ganni ɓe jaltana ko e maɓɓe wawɗa kaɓɓe rewiɓe to leydi to mawonde fawɗen gurnam men ɗen e janano haray ndimagu men ngun timmata sabu neɗɗo wurɗo ko tora haray ndimu makko timma wawata ɓantude konngol yeeso on ɗon sabu haray ko on ɗon woni ko fewjantam haray ko Mali wiiɗo ko miɗo tawti ɓe yo ONG ji yandanɗa hoore ma ko France woni ko fawti ɗum ɗin fuu no ɓe raɗori France ton yo ɓen ɗon kadi jokkitu yara noon. ko honno ñaawirɗon ngol artugol Charles Blé Goudé caggal duuɓi 11 gartugol Charles Blé Goudé e nder leydi Côte d'Ivoire caggal ndo laɓɓetina e ñaawore ndo ñaaweteno ɓamde mbo konngol huccidde mbo e ɓesngu leydi Côte d'Ivoire ngam noddude e deejre e jaam e nder leydi ndi ɗum ko hunde hande kono noon kongi makko ɗo ɓami ɗi eɗen jogii heen sikki men ko yataw wona mbo wutto gite ɓesnguji leydi ɗi tan no jottiri walla kedi no nemeri e nder ndiɗon leydi
gartagal sere blegude mi kam yiyali fo ele hakkilanka e hono be mbaabe garta leydi be diino te politique an heddi ana ya ana warta li couloir do e te kambe be jiya yiyande mabbe wala e be mbaawi gollude ko kaane golle wala e mbaawi haalde ko kaane han be diino do dum sabi fulbe mbi sa be mi ciakuru dandi a wayli dandi di fa timmi fa dandi di laabe ciakuru fu e hono ko do jinta neddo ko ka heddoto ele ciakuru e hodo wono koroka haala hono kambe blegude kayne Laurent Gbagbo kambe no poti yidde politique no e poti yidde wartu e laamu kasini fa be diino be mbasa haalde hunde fof fa de ina naata leydi mi hoolaake dum e alarba en yewti ko faati e alhaali winditagol ɓe yarliɓe ɓe laamu Burkina Faso noddi ko sembina konunkoɓe ɓen. Cheikh Ahmed Tidiane Diathi ko jooɗito Nampula Mozambique. Burkina Faso président garɗo fonno ko nodda habdiɓe maɓɓe ɓe ƴeewa haaldude taw no jaam artirta ɗon o tawi no ɓuri duuɓi sappo haareji ɗi no continue so wi joni mo ɓama o noddi yimɓe yo ngar mballa ɓe affaire ndenka leydi ndi ujunnaji 50 ɓe jinnoɓe mbaɗi ujunnaji 90 ɗum ala fof ko ɓeydan sona probléme ɓe o ɓami ɓe 90 ujunere neɗɗo holko ñamminta ɓe holko yoɓata ɓe ɓen joni so dokkama kaɓorɗe firti ko yoɓe jaaɓe jana yimɓe so renaki ɗum ɗo ko wadde préparation génocide saabu ɓeɗo o wawa waddeɓe contrôle. Harouna Sow Côte d'Ivoire leydi Burkina bindugol duhaɓe Burkina naaɓe wiyeteɓe VDP ko ɗum hunde moƴƴere gueɗel gonguel kamɓe VDP en ɓe tawi ɓe bindaɓe péri tan ɓe dokkore kaɓɓirde yoɓe jaaɓe kaɓuye ɗum kay alay saago caggal mum waɗata heblo andinede ɓe on no poti haɓirede holɓen yimɓe ɓe poti habde noon so tawi ɓe gandi ɗum ɓe jokki goɗɗum ko wona ɗum ɗon ko kamɓe mbaɗi wona gouvernement waɗi. ko honɗum woni jiyanɗe mon ko faati e ngal diisodiral dawro fuɗɗingal yontere faltinde Guinée e ɓaawo pelle dawroyankoje mawɗe walla ɓurɗe nantude inde. Issa Ahmad Burkina Faso kawritala gaɗuwal Guinée pelle lundiyankoje ɗe kolli tawtataki hen nde wonno himɓe muɓɓen walla mbiyen hakkeji muɓɓen koko haɗa e leydi Guinée e won sokaɓe hen won riwaɓe yaltina e leydi ndelle ko mbiɓe tawtataki e kawrital ngal min meɗa yaade e muɗum à 100% nde wonno ɓiɓɓe leydi fof kane ko fondede ndelle président so a waɗi laamade e leydi aɗa hani hen fondude ɓiɓɓe leydi homo fuu kokkaɗum hakke muɗum tanke ɓe kewta e hakkeji mabɓe e Guinée hati ɓe tawte e kawrite de Mouhamadou Doumbia noddata hay gotal saabu wona jaam o yillantoɓe ko intérêt makko o jokkiri hen e laamu Guinée ngu. Hawa Diallo bari ko fati e Guinée so tawi ɓe yiɗi dialogue kamɓe tigi ɓe gandi ko ma foof jooɗo waɗa tour de table ɓe fof ɓe ndenda ɓe gokkodira hakkillaji ɓe jewtida ɓe daara kala ko ɓuuri moƴƴude ɓe mbaɗa ɗum ɓe totita yimɓe ɓe laamu armé kala ɗo woni ko ni tan ko probléme ji gasata ɗon toujours ko kaɗa e ñife tan kaɗa e ara ɗum no enen ko ñaguiɗen tan ko yo Allah artir toon jaami cellal il faut kamɓe fof ɓe ñaago en ka taskaram on tottama konngol e altine arore. tigi Fatoumata Sisa Wande hande aljuma ko yewtere udditinde wonat so yamde 13 filmaji 15 heedi. RFI Saint-Louis e dow capanɗe jeenayi e jeenayi toɓɓere jeeɗiɗi. RFI Ziguinchor e dow capanɗe jeetati e jeeɗiɗi toɓɓere jeegom. RFI Conakry e dow capanɗe jeetati e jeenayi toɓɓere jeenayi. RFI Bobo Dioulasso e dow capanɗe jeenayi e jeenayi toɓɓere nayi. RFI Bissau e dow capanɗe jeenayi e nayi. RFI Monrovia e dow temedere e jeegom. Mamadou Sow tedduɓe heeɗiɓe ina jiya ko ɓurno dowlinde jonde meɗen kabruji toon to Côte d'Ivoire ko hanki wonno ñalawma ɗiɗaɓa ñawore wargoji Grand Bassam ko yimɓe 17 goni tumaɓe ɓe kono ko nayo tan de tawa hen e yeeso ñawoɓe ɓe suudu ñawirdu ndu heeɗima hanki ɗiɗaɓo on nanini hen jangtore Abdoulaye Diallo e nder kabruji men ɗi laamu Burkina Faso ñaguima France kaɓorɗe gam wallitade haare mum faade kuliyankago ɗum ɗo holli ɗum lolina mbiyen ko e pottital hakkude horejo jagorɗe o e ambassadeur France toon to Ouagadougou holno nde ɗo ɗaɓɓade famorto e saaha mo ɓesguji Burkina ceppi ko ɓoyani gam wiiɗi yo kono koɓe France ɓe jaltu wertago Burkina non ngal lamdal Modibo Gali Cissé hertorɗo kisal jaabima ngal e nder jonde men nde. Emmanuel Macron e noon saaha hanki o bismama to galle lamorɗo Amérique no koɗo mawɗo teddinaɗo kay bismorote wini ko Joe Biden ɓe jewti ko yewti e jokkodiral hakkude ɗeɗo leydi ɗiɗi kono kadi e gonko windere nde e oɗo saaha. heeɗiɓe RFI fulfulde on jarama ko weltare wonannomi yettinande on kabruji ɗiɗi mbawɗon tawtoyde e lowre men wohuji tati toɓɓere RFI toɓɓere feere. Saliou Diawo to karallagal jungguma funnama tedduɓe joni ko yewtere meɗen lawol gandal e neydi.